en puddorima inde Gueno joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde hernide julɓe to laakara yo nannu en hen. hande ko nasade woni alkamisa 23 lewru korse woni 6 ɓuru hitande 2022. en garti ɗo e haalirde Agnam ɓamta pulago Agnam yereyaɓe tawi ene jokkodiri e Dungo FM 93.6 nonne FM Madina Alheri 99.6 ene to karallagal ɗo e haalirde Agnam ko Aissata Diallo debbo Ngendi fuddi bela haalirde Agnam toon to Dunga e Dumali ko Mamadou Ba, toon to Madina Alheri ko Muntaga Guiro ene huufi haalirde nde guiɗe mon lamtore Sall Abdou Tuksel hundulmaji dembe jeejengo. en garti e ndeɗo yewtere sikki ala en garino hen haɗo goram oɗo Samba Boubou Sanki ha o wirna ɓe garti galle eɓe mbaɗa fidawo eɓe tellinanamo deftere. ceerno Wugane jagguiɗiɗo ɗereji ene janga ene woya ene luuka ene janga bindi Gueno ene woya ha ɓooyi ceerno jobbo juuwi yimɓeɓe tindi e makko sakki jungo mum o fawi hen ɗereji ɗi o weeɗiɗi ceerno Nouru on jokkiti fidawo o. ceerno jobbo dari wi fofof noon gasi on goppitama holto Abal Dikko woni. Abal Dikko yahan en to sohnaɓe to mbiyaɓe ganduɗa janayse o henna ene wayno gasi goto foof yo hot suudu mum e galle mum on jaafama. ko ɗon goppirnoɗen yewtere men hakki wattore 11 e deftere ɗiɗaɓere hande kadi so jeyɗo ñaawi jokken e yewtere men wattore 12 e deftere ɗiɗaɓere kadi ha joni. o wi kanko ceerno jobbo kanko haalata o wi hen onon worɓe ɓe goto e moɗon foof noon yo toppito no galle muɗum hotiri hay goto woto heddoɗo ko ɓuuri hewde yimɓe he rewɓe e worɓe ñoori jeehi wasata e mabɓe noon artuɓe kono kam hewɓe jeehi te tawno ceerno konngol muɗum ko yeyi tan reftata hen yimɓe ne kormimo sanne. ceerno ko joni salmodiri e Samba Hawwa e kabrodiri e fiya ko Hammadal. Samba Hawwa holliti ko ɗaniɗo kanko Hammadal hay sinno safroɓe ɓe mbi ko kañum en ɗannimo. joni kam Samba Hawwa yiɗi tan ko wallede waltoyde safrirde to henna hoto Hammadal finde tawa o ala ɗon. ceerno yiɗi ko wala tan ha weeta o fofto seeɗa kadi beele eɓe jaada janggo omo yiɗi yiyoyde Hammadal hade makko hodde cuuɗi mabɓe. ceerno juuloyi arti omo jooɗi omo wirda haw soyni Hammadal makko sikka ko daña makko ko ari ko henna ko joni o yingel ɗo ɓinguel o ɓaajirimo ngel jungo makko ngel tindi e makko hawre juumel makko ari hooli ngel moyti hoore maggel woni wiide wonani de jiɗirnomi yiidema Sara babam. eyyi hasitanoɓe yimɓe foof tindi e mabɓe hen goto heptini juumel o ñuuɓani yimɓeɓe henna ko o woni ko oɗo henna addanno en ɗo ngol ɗo kulol ko o henna arannoɗo ceerno Wuuga ko o woni ɓiyi ko lamɗo o. ma mbiya ɓe jejjiti koye janayse hewɓe nani ɗo henna taariɓe ɗesini waade kono jeeɓegu ni juumel moyti nattoyi nder suudu faati nder kañum. Samba Hawwa e ceerno e takko naati safrirde to ɓe tawi senne ene sabbi boowal to sabu doctoreɓe ɓe ene toon ɓe namdimo no woori o holliti o fini gila feccere jamma ete omo findi e terɗe makko foof jiyotoɗe ɗe omo haala omo ñaama omo yara wallahi omo sabori no feewi
ɓe paamodiri e koye maɓɓe woto ɓe kaalanmo haydara tawat omo famɗi sembe ɗo woni ɗo yoɓe pattan haɓe keɓa yamirore safroɓe ɓe. Mawɗo safroɓe o yalti o wi Samba Hawwa falimo famminimo wonde miñu Muhammadal garnoɗo e makko hanki o ene wayno ko duttiɗo hanki subaka. O wirnama beele eɓe poti haalande muɗum joni walla ala. Safrowo o hollitiɓe wonko dillinimo ko muusi kono ene yakori omo foti wawde heññude ɗum oɗon kabaru e makko. Yoɓe pat noon ha caggal bottaje kañum e hoore mum ma tawtore so tawi omo haalane, beele so tawi won caɗele jibina hen tawa omo sakkana ɗum peeje. ɓe naati Samba Hawwa wimo Hammadal afini salmin ceerno wuuga e takko wona ceerno wona takko hay hen gooto goram haalani ɗo ɓe goni ɗo. O wimo guiƴam komi gumɗo kay kono kam mi faaɗani beele ɓe calmini. Ceerno wuuga wi ala, wi dede Hammadal no ɓandu waɗi? O jabti o wi ko mawɗum nde dande dey hayso ko konde ceerno kam ko lorde koy. Hoto takko miñam woni o yettata komi. Takko wi miɗomi yololdam miɗomi gumɗo mo ñamani jelari komin hulnoɓe nande ko ka tampuɗo hawri kadi e ceerno heeɓi nelal ceerno jobbogal tan ari gila nden koye wondu tan min goni minen foof noon daade ko calɗe daade ko lorde. Hammadal wi takko baboyam ar gaay ar ɓattomi gaay ar. Takko jooɗi sara makko o wi ɗum takko miñam neɗɗo dey koye hoddoroji tan yahata neɗɗo fewjat kono ko Allah yamirta. Ayi mi wino ko ha ceerno wuuga e Samba miñam ngara joni kamɓe foof ɓe ngari Allah falorimami hono ni ɗum ɗo ni kadi ko ni kadi yaari. Mi yetti Allah noon mi yetti hen Allah no feewi so Allah. Samba o wi Samba miñi hono noddata mayɗo Samba walla Samba miñam ardani e moɗon ha goram ɗon tan takko ronkiti ha woni luuki tan hiibinimo wimo feeram boni yololdam feeram boni deedoyam Samba wonta arde feeram boni yo deedoyam Samba. Samboyam kay yeehi Samba babam taƴi goddi deedam en jaaki Samboyam ma yi hanki. Omo marbi e Hammadal omo woya omo jangto heddiɓe ene dari ene yartina gondi goram dillata ndalata. Hammadal wutti wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. ɗo noon elen ciftina tan rendo ngo ko en ɓurani ɓe andude Allah nan ɗemɓe ɗe foof en jii joni so woodi mayɗo beele tan wiide inna lillahi wa inna ilayhi raji'una hay goto ganda hoore ma no wiyete hen. Eɗen mooli Allah ko way hen no rugi jum en ala fof no kalirta no tolnori fof noon ɓuddirta. ɗum noon wiide yo Allah yurmomo yaafomo walla saɗani Allah hawani bajjano mawɓe men mbiyatani ɗum ene yona eyyi tan wasa wontude ganduɗa hoore ma kay goto famata eyyi saabu hewɓe eɗen nana hen ko noon tan yo jomiraɗo yaafo en enen mabɓe foof. O wi kanko goram kanko Hammadal inna lillahi wa inna ilayhi raji'una jettore godani Allah Samba miñam yarino arduno woppani ɗo henno batte eskey Allah mi jaɓi golle Allah mi woppama e karawal noon miñam ɗowtiɗomi jaɓɗo nehiɗo moƴƴo dimo yo Allah moƴƴo e makko toon. Joni kay nodde docteur o ñaagoɗen mo miɗo wawi yaade ha o mofte mi ara goram. O deƴƴi ko juuti hay goto e mabɓe kadi jabaki. O wiɓe eyyo mi faami ko moftaɗo Samba Hawwa ko alano ɗo koko yano hen no wirwirde makko
tawde on lomtima kam noon moƴƴi. ceerno mbar ko an looti juuli de mbar ko an looti juuli Samba dey. ceerno Wuuga wi wallahi ko min lootirimo kay min lootimo no neɗɗo lootirta giɗo mum ni, kono juulimo ko Sharif Oumar. Hammadal wi moƴƴi. Samba miñam ene wawi tawa ko rafi am o hen nawi ɗum, est ce que Allah e bawɗi mum gandumi sinno mayde ene waynotono ko min tigi handuno e yaade, sabu keddorami ko lorde on, kono ko welno hen nayi gurdamam fof ɓenni. Samba miñam yeehi jontaɗo de yeehi, suusɗo de yeehi, tiiɗɗo julɗo ceniɗo de yeehi. Allah ene seedi mi haaldani ɗum mayde walla sabu ko miñam. Samba miñam ko tawimi e nder ndeɗo ladde ko tinmi hare mum ko lawol gotol. Jarga noddimo ɗo hen deeyimo, o jaggi jarga, o tongi ɗum, o fii ɗum, o fusi hunuhu mum, o heli jungo mum e koyngal mum fof, o nanga o soka nafimo tan ko jarga. Windi alkateɓe ɓe henna ko kañum tooñi mo namdaki ñawore nde. Donkumi noon ha woni yomi laaɓe ko rendiniɓe tigi rigi, hay sinno mi ɗeɓi sikkitade ko bone takko miñam. Takko marɓi kadi e makko, wimo feerem kay boni gallolam iwi ko heddi hen komi fiye mi ƴatte tawa kadi mi suusa yoftade. Ndenori am yeehi, est ce que Allah e bawɗi mum. Mawɗo safroɓe o jaɓani woppidde Hammadal hande, o wi ko ɗo e balɗe tati so tawi famɗi. Takko e ceerno Wuuga e senne mbayni ene koota. Samba Hawwa ko kam heddotto e Hammadal. ɗo ɓe pokkiti ɗo tan Hammadal wi ceerno ngare gay. ɓe dutti, o wiɓe ko an Samba miñam noon pattirano kumal amen e takko miñam. Hande oɗon noon eɗen gonde sunare kadi min mi andani so tawi mami yaltu. Miɗo andi ceerno Jobbo omo wawi yidde ɓenninde dewgal amen, waɗi gilli e musidal woto kume dewgal ngal. Takko miñam so Allah wi hunde ala ko ala tan, min e maɗa ko Allah sali yataw non ko ɓural. Samba Hawwa kadi wimo pokkite jehen enen kay hande wonko woƴi en ko wona dewgal, ha o yalta e jaam taw. Ceerno tiidno sabu miɗo sabbomi balɗe seeɗa. Ceerno Wuuga wimo deede mi nani ma en micco hen kadi miɗo galle hande jaltuɗon fof so tawi ene wawi noon juumelam en koota janggo so Allah jaaɓi min mami faɗon e oɗo galle. Hammadal ene leli e piliyan caggal nde o yalti goram. Piliyan mum o deetu tan kono o ɗanaki. Omo micco jonde makko wattidinde galle ceerno Jobbo. Ɗi konngudi musɗi o nani e hunoko oɗo henna kalifa. Ngal ɗo jaalal ngal o hormi, ngal o teddini. Omo siftora ko ñande mawde wonno woni aljuma. Ko aljuma tigi wonno. Ɓe garti juulal ko e Samba, kanko e Samba Hawwa e ceerno Wuuga. Eɓe jooɗi tan ha koriɗi ari. Ene ɓirta waaƴo. Kanko fof omo wayno cuwaɗo e ɗum ɗo ndiyam ni. O wayno cuwaɗo e ndiyam ni, hakke makko warñude, hakke warñede. Omo ɓorni wutte dande turki danejo, hakke tuunde e bune nebam. Omo wayli hawo mbiyani ko oolo oɗo wutte. Koriɗi ko mehowo ha muɓa guete hade makko kam jofnude konngol. Ceerno Wuuga an e Hammadal e Samba Hawwa ceerno Jobbo wi yo an ngar toon. Tawi kamɓe fof ɓe kaaɓi nde tawno ko mehowo kettotoɗo noon haala bawnoɗo kadi konngudi mum. Nde ɓe jetti nde ɓe tawi ɗon ceerno Aliyu, ceerno Sirajo, ceerno Moodi,
hilifaɓe wuro ngo fof nani ɗon nde wonno caggal juulal mawde woni aljuma fof ko ɗon heewi ɓe pottitta ene waɗi hay haɗani ñaaɗani en ndiyam ñebbe en arnoɓe ɗon tenkude ñire jaafa ɗon tenkude ñiiri meeri galle ceerno ñande hen ñande mawde fof ko ñiiri meeri ndefata ñiiri buna demba ndenkelde nde ɓe jetti ceerno Jobbo wi bandiraɓe ko jam tan noon noddirnomi on ɗo ɓesgu am ngu yo Allah ɓeydu jam noon yo Allah ɓeydu jam wonti goto fof en wi aya yo Allah ɓeydu jam ceerno Jobbo jokki o wi Hammadal e takko miñum ko adannoɓe jaɓannanoɓemi ene kumtane ñande hen ni ko min leltini tan min leltini ɗum nde wonno miɗo yinno ɓiyam sehilam o henna hono ceerno Wuuga Tawtore e kadi tawi min tini henna jonde nde e jonde he Samba Miñi ko ene ara min mbimo yo sabbu seeɗa min mbi tan cabboɗen min denda e mabɓe wune o nde wonno goto e mabɓe fof yaɓɓino hen koyɗe moƴƴe Allah noon e hoddiroji mum Hammadal Rafa kadi Allah waɗi haajade mum nde Samba Miñi ko kadi goram hooti joni noon tawde Janaysi o hulti kadi ceerno Wuuga waynima ene dawta janggo mi soodi goro mbaɗen feere kumanen ɓe kumnen aadi dewgal ngal ɗo hume Allah ene wawi noon waɗa hen barke e deejre amin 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 wonti goto ceerno Aliyu jaltine hen no waliyaɓe seedeji kam e tawtoranoɓe ɓe fof teŋe wuro ngo noon wi ko ujunnaji 5 tawde ko diwo Hammadal wi ceerno Jobbo a jarama a yettama bandiraɓe fof kadi jettama sinno ko sago dey yitere wayata miɗa andi ko woni e aadi muusu gonɗo e firtude aadi ha tengti noon e aadi hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo mum hakkude neɗɗo e kilifa mum ceerno mum kono kadi aadi hakkude neɗɗo e miñum mo gonɗa gaynako mum paso mum firtude oɗo aadi way kono jamfani way kono tadde enɗam ni way kono jamfade mayɓe mum ha tengti noon e Samba Miñam mo gasnani taw gomo tinde e nder gaska mum ceerno Jobbo dewgalam hakkude mi takko miñam amnotako wonata ko Allah wi ngal ala wadde baɗowo ngal ala ɗon tan goram ceerno Jobbo giwli to joɗinoɗo tan wimo sukku ha takka ɗo henna Allah wiide dewgal sunno dagotako eyyi ko ganduɗa ni Allah an jamfante o an taƴowo goddi o an taƴowo goddi julɓe o an pirtowo aadi o an mo fasnaki konngol mum o omo duka omo memo omo wulla omo yenna ceerno Wuuga wadde kulol e cuusol ha yettimo ha memimo wimo ceerno tinno daram tinno woppirmo sabu fittando am tinno tan ceerno Jobbo jotti o wi Hammadal yaltugallam worti hande mi yiɗa henna yiidema e oɗo galle mi yiɗa ɓattuɗa kala ko ganduɗa miɗo golla sabu a ala neddagal hay seeɗa Samba Hawwa nangu e junggam min garti Samba Hawwa nangi e junggam min garti paami nder suudu am kamɓe ɓe carondiri ceerno Wuuga hirtani e galle he ko ɗon e ɗon tan hooti goram o hooti min kaltidani min baynodirani ni ko barkini Samba Hawwa ene wayno dogowomi seeɗa hay sinno omo jokki arde saha fof e ƴewde so tawi ala ko cohlumi Sira Miñam natti kadi haaldude am takkom mi anda ko woni e mum walla no nangiri saltare am de sabu min kaltidani taw gila Samba Miñam yani ko gontuɗo neɗɗo goɗɗo oɗo takko o ala haala
o meeɗano jogade koyɗe ɓeydima hande o waƴako tan ko wallude ndey joom suudu Samba Miñam ha yalta e jonde muɗum lebbi 4 e balɗe 10 ɗe. mbiɗo andi ko nde ruttare caggal bonnanimi mbiɗo andi kadi calagolam resodirde e Takko Miñam addani kam hutede e ngoɗo wuro fof no worno eyyi addani kam hutede e ngoɗo wuro hebbinani kam añɓe wasni kam ganduɗa hoore maɗa yiɗɓe sirlidiɓe e teddungal bandam en kono kisal Takko Miñam ɓuranimi ɗum fof mi wostotako haydara cellal Takko Miñam Takko babam mi wostotako cellal mum hay hunde hay goto mi wawa huccidde mi haalana ɗum ko yaltinimi hen kono kam oɗo bone mo kemmi e jandere mi wonata tottowo ɗum hay goto tawde mi tini ɗum ala ko haali noon Takkoyam sida kono rafiji ɗi fof ni tan kono ko ñaw mo ganduɗa jasirgal ko ñaw mo ganduɗa ko ñaw gaddowo sikkitare gaddowo sikkitare mo ala safara daaɓowo mi tinata miɗo wondi hen mi rokka ɗum Takko Miñam e bellanteje am ala ɗum kam mi waɗata ɗum e aduna mi jogorani e teyade laynude oɗo rafi e hoddiroji mi yeɗama e sida kono min kay tawde mi tini miɗo wondi e makko mi wonta res ala fof ko wasde resde bonnantami hande mi ala jiiɗe saka wooda mo jiimi mi jogo e muɗum hen muuyo neɗɗo yiɗata mo yiyata ko ɗum waɗi nde ndesatmi jandere dokkuɗomi o bone mbimomi kala mo gaddanɗami miɗo yiɗi mi yetti Allah kay nde mi ganda humtonani oɗo hen Takko Miñam ko adi ko Allah ene renimo ko adi fof Allah ene renimo ko Allah andimo Allah dandimo mbiɗo andi oɗo hen sirlu mi feccata ɗum e hay goto ɗum kay mi mayidat hen tan kala ko yimɓe beela yo mbiyam noɓe jiiɗi fof yoɓe dardam ɗum eyyi sira ene tokkino tan e jeeyowo sewo to nder jeere to ha Kumba Daɓɓel wimo an kam a ƴeewoyta anne so tawi wonko pamata e ko haaleteɗa ko sagata goto de nanɗa hen ne jogui nate wi yiiloto ko bammum ene wiye hen Hammadji sira wi min kam Hammadal ko jogui ko wona sagataɓe taw e kadi o werli tan horde makko tan o tindi e moɓɓelel yimɓe ngel omo weeña yimɓe ɓe tan haw yetti o darani sagata o tan o bifti nate ɗe o nangi jungo e hunuko ɓe nata Takko Miñi ko ene jogui hono mumen ɓeɗo nata Takko Miñi ko ene jogui hono mumen o ɓamti guite makko o fawi e oɗo hen suka gorko o ŋaaɓi hunuko o muga ɗon tan way kono suldane foolimo ni o hooli oɗo ɓiɗɗo gorko omo waya omo wulla Sara babam hayyo Sara babam omo mooma omo ama omo nodda Takko Miñi ko sukaɓe rewɓe e worɓe fof wuro fof fi gurtol mum ndewi e makko hayyo ene wonti goto haɓe naati galle Takko hafti tan hocci unugal hayyo ɗo hen hayyo kay haɗo e dedam ene maayi joni tan ala gulluɗo ɗo hen fof mi ado Allah e balɗe mum boowal onon fof boowal mbimi boowal haw soyni noon deeda makko sira e nder diddal yimɓe ngal tan o tindi e mum nde o yetti tan sira wimo Takkoyam Sara babam ari Boubou Hammadi Dooƴi ari o yaltini nate ɗe Takko e hoore mum hakkille muɗum fof woni ko e ɗeɗo hen nate ɗe nate kay ya taw wona deede makko sira itti nate nene makko ɗe ko nate cetta woni ko ala hen keddiɗɗi fof omo jogui bandiraɓe musidɓe tedduɓe
ɗo sikki ko takko itti nati nane makko ɗe enen mataw ko ɗon tan dartinde yewtere nde ha ñande wonde kadi jeydo ñaawi on ñagama yafuso waɗi cugge cagge wonnot karallagal ɗo e haalirde añam ko debbo gendi toon to Dumga FM ko Mamadou Ba toon to Madina Alheri ko Muntaga Guiro hofno haalirde nde ko guiɗo moɗon lamtor so labde duksel ndulma dembe yo jaam wal hakkude wutte wuttuɗo amin